ay wadɓe sababu ha dañɗen ndeɗo jonde ndeɗo yewtere oɗon gaccinami noon haqqi par ce que min tardi seeɗa kono ka jokko goto woni min keedano tan ina wayni mataw berloto hen haalam seeɗa tan kono fonno ko haalir fof ni il tawmi ɗo kaali ɗum e balasne o haali o timmitini ɗum kono noon mataw on mbirimni tan ɗiɗo woteji payadi arde ruttake ko ɓeni ko mbaɗen kini dogno oto ina ari virage so luppi virage tan natate séréer hunde fof waɗi ɗum hen heɓtade te so luppi ɗiɗo wote wona duuɓi joyi luppuɗen o duuɓi sappo tan fof luppuɗen alani jogoto tawede affaire élection présidentielle waɗi ɗum surtout he woteji goɗɗi ɗi c'est que l'homme khas au président jogui ɗum l'homme khas au président jeeyi ɗum mbeɗa heewi nande noon bandiraɓe mbiya won denede kaari minen lammin ɗum denede kaari minen lammin ɗum kono ɓe lamminani ɓayri lamminɗa o yennanaki ka an lammin ɗum ha lamminani ha lamminani safatɓe koye mumen kañumenne eɓe keewi wiide won minen min pamani ɓaleɓe holko jiɗi on goni ministre uji on goni gouverneur on goni préfet on goni ambassadeur non holko jiɗɗon pourquoi oɗon holko jiɗɗon min jiɗɗi won jiɗɗen kay nde wonno ko mbawɗen hen wonde foof ken mbaɗen tan kene yettede en mo jeeyake e feccoɓe jiɗɗen jeeyde feccoɓe ɗum jiɗɗen feccude te lam khas kono kaldirimi joni ɓay jogui ɗum président gaga en lamminani neɗɗo ha yannaka enen lammin ɗum walla enen koye minen laamaki en mbawa dañde sago men ɗum jeeyi noon oɗo fartaŋi te ina wayno eɗen jogui chance woni eɗen jogui chance que laam ɓenndu ngu hon laam Aziz wonko sikkitano he Aziz ɓe sikkitan ko sikkitano koye Aziz ne ɓoorima ha laaɓi ɗum ne saami laaɓi ko Aziz ne way tan kin ɓennduɓe kin yawtuɓe so ɓurani bonde boom ɗum nanɗo henne te nder duuɓi sappo o laami ɗi kanko Aziz ina wonno o win ko laamɗo miskineɓe mataw bon miskinaɓe ɓeydima e nder leydi Mauritanie o win kadi mbo haaɓe kadi he dirtanoɓe ngal leydi kono sikkala hannde tawi won dirtanowo ngal leydi ko kanko mataw ɓuuri wawde kanko ɓuuri en tout cas tuumede e banggue dirtirgol kadi ngal leydi mbeɗa haalanno ɗum naani e interview mbaɗannomi Mauritanie ne alli hani feewi kono tawi Mauritanie alli ne Mauritanaɓe ko miskineɓe ɗum gaati ɗum woni goonga bel noon ngal Mauritanie koko dirtina walla woni ke juukoñ seeɗa mbeɗa huuli gueɗe ɗiɗi fof ne goodi dirti juukoñ seeɗa koñ ɓe dirtin ngal leydi kadi jaltinum caggal leydi ɗum ɗon noon en mbawa fewde gaga en tout cas en keɓani sago men gonga eɗen keewi woytade ɗemɗe men jangguinaki ɗemɗe men mbaɗaki officialisé kono noon banggue ngal to en ɗum tambi kadi pinal wawa wurde so tawi yadani en tout cas he ngal donc kaɓanteɗen ko d' abord dimagu men won mbiɗi ni mataw koɗanteɗen ko eɗen tigui rigui way kin yoltude haqqe aade tan saabu haqqe aade ko tumuranke nder leydi Mauritanie on noon yonti en tout cas woni mbiyannoɗo ina won enen mbiɗen ko yonti woni mbiyannoɗo ina won enen mbiɗen ko yonti te sikki alane kay sen darima dara poɗɗe ɗe darade min jolto hojuji men dañi mataw ken ɗaminanno ko walla ken cikkano heddi noon mi haali mataw reftade hen tan wala jaam woppitake e goto beele yimɓe fof ballodir goto fof ɗo wawi hedde woten jaw hay goto goto fof mo foti wadde goto fof ɗo wawi hedde e oɗo saaha omo gonɗen hunde en ñoosi par ce que haalante lebbi ɗiɗi ina yoosi han feewi ɗum waɗi en potani ñallinde potani wallinde foftere kay sina haale mataw ko gaga élection foti haalede mbeɗa yetta noon kam ko taarimi ko sabte noon mbeɗa wondi e saktaɓe tigui mbeɗa wondi e katanteɓe tigui mbeɗa wondi e darima tigui sa limi a juumat kono noon mbeɗa yettaɓe han feewi te ko woni gacci ko Mauritanie ina softini neɗɗo saabu guila candidature o waɗa annoncé ma ɓuur temedere hannde groupe WhatsApp mbaɗama créé ɗum ɗon won ko ɗum hollit on ko ɗum feññini on ko ɗum hollit heddi noon groupe WhatsApp tan wotta alay sago yimɓe ƴeewa hol façon bala saali
hol yimɓe jubbirat ha mbawa huccande hanti woteji ɗi ɓayri sénégal gonɗen haal sénégal kalata nani ko Djiby Sow haali ko ina moƴƴi ganden également ko coalition mbiɗen ɓayri coalition mbiɗen woten ƴeew o ko Seydi Hamidou o ko neɗɗo Hamidou o ko neɗɗo Balas o ko neɗɗo Ibrahima woten ƴeew ɗum ɗon fof ƴeewen dedɗen miiji fof bismiɗen ɗum heko watte ko soko tawi ni ɗo sénégal wonɓe ɗo ine sénégal soko tawi ɓe nandiri he koye mabɓe hayso leggal so gaddemi ko hemin jaggat sohlani mo koye mbiya lawol he mbarre ni walla mbarre ni donc ɗum ɗo en fawi tan ke wonɓe ɗo ine he sénégal mbeɗa indi noon sénégal ne on wonɓe Thiès on wonɓe nder guuro Foutaji on won nokkuji goɗɗi kono noon ina moƴƴi yimɓe jogo adresse moƴƴi yimɓe jogo adresse la bonne coordination wona cellule coordination waɗe liggey o ne taƴe e nder coalition o coordination batteɗo on coordination yo waɗ commission e nder coordination tawala kañum toppiti sona ko gueɗe woteji kala gambite woto kañum ɗum toppito winditiɓe carte mumen électeur hon jaltirata mbeɗa jogui carte d' identité holɗim gotat holɗim gotirata ɓen ɗum tan toppitaki communication toppitaki goɗɗum toppi tan yimɓe wotoɓe guil goo noon wiyete goo ɗiɗi tati haade gasoy fof ha heeɓa ujunere walla ujunaji ɗiɗi etc ko noon yimɓe liggorto taw hayde woteji arde kam taw en gandi kam goto fof hoto jogoɗo wodde hoto bureau jogoɗo ɗiɗi hikka maɓe uddide bureau ɗo ene sénégal donc mais min ganda mbel ma diwu Dakar in gasni taw ko ambassade tan yimɓe kadnata uddigol bureau o saabu ɓe gandi wotat ko ga ɓuurani yarude e banggue mabɓe donc ɓe gonata ke koñƴe ɗum waɗi ɗum ni mi jabtani bo bureau udditeɗo ene sénégal kono hikka kam ma bureau udditɗo ene sénégal donc oɗo commission o toɓɓi sona affaire gueɗe woteji yon murtanaɓe joguiɓe kayitaji men wotoɓe commission ɗiɗaɓo on yo yewtan banggue hirju yo yewtan banggue hirju aha minen de ke wote min payi minen de min yimɓe bindito o liggoɗo noon e commission joguiɗo affaire woteji ɗi opération de vote commission joguiɗo banggue hirju noon kam ɗum kam ko partout ƴewte aha mbe jogui musidɗam nan Ziguinchor mbe jogui sehlam nan ɗayne Thiès walla woni gonɗo ga ene Parcelles Assainies il faut yettede taw on commission wawa ɗum yettade commission tataɓo o commission communication ɓen ɗo communication noon kam suka haalama haal radio haalama haal télévision haalama haal agence haalama kadi haal réseaux sociaux ɗi par ce que keewi fayida e batte en tout cas communication ɗum ɗo nen on communication ne rokke haralleɓe wawi réellement jogade wawi difade affaire communication coordination campagne o gonga ina wawi porte parole waɗe nommé mais ɗum minen mbaɗata ɗum nommé gayne sénégal kono oɗo jogui ndimaga kam déjà feccidirde commission uji ɗi commission goɗɗo ma waɗi certainement ɗum commission gambitiɗe affaire ngal commission finance wontande 4 commission mbaɗama hen nder coordination o bon commission finance o noon tan jogui ligguey tan à part omo jiida he oɗeni hatta commission gonɓe commission finance ma cunnu ma ƴeew ma ballitini commission uji ɗi kosi mbawa wadde marché commission joguiɗo affaire opération de vote ma waɗum namni wonko namto commission joguiɗo affaire sensibilisation wonko namto alay saago yimɓe jaa alay saago yimɓe oɗeni commission joguiɗo communication ne alay saago journaliste en jokkodire on commission